Fouladou TV officiel. Fouladou TV officiel. Businessman no recross ni hakil lukir dono sokrani bindi amdi kajani e modon wiana bingi didi komi volcan wino itando ko ala wadi ko ama yanga jado ko ala wadi ko wala pinme pammi gandu mi gole buri halaka ko lawtin mi tinnare tinnin tama ko buri
Let's say you're a